bandiraɓe hettiyankoɓe Daka FM to mbawɗon wonde jokliɗi fof min calmini on min juurima on en gardini e calminali hono khalifaɓe men diine e khalifaɓe men aada en gardini e calminali he hono khalifa men ceerno men wasila men eɗen calminamo eɗen juuromo eɗen ñaagui Allah nde Allah jurnata gurdam ɗam wondude e cellal e sembe Allahumma amin o ɓooya nafde julɓe ɓe o ɓooya nafde ummatu annabi sallllahu alayhi wa sallam e dendagal kanko e wondiɓe makko wallodiroɓe e makko e oɗo diine l'islam e sunna annabi sallllahu alayhi wa sallam e ɗariqa tijaniya ko nandi e miñiko hono ceerno men ceerno ibnu oumar ceerno e dendagal ɓesgu seyid alhaji mouhammad ibne saïd fof e taniraɓe hay goto en goppani kamɓe fof en calminiɓe en juurimama ɓe ko ɗon kadi calminten galleji seeremɓe makko ɓe ɓesguji ɗi fof en calmini ko noonne kadi galleji dental to ɗi mbawi tawede fof e aduna he kamɓe fof halifaɓe wonɓe hen ɓe en calminiɓe en juurimaɓe en ñaguimaɓe du'a o ko noonne kadi mawɗama Sambolo en ñaagui bandiraɓe yaafo e gam bayragal men ɗo no mbiɗa ni ko wasde joɗade kono eɗen jetta jinnaɗo men ceerno men ceerno Djibika mo ganduɗa ko kañum lomtino en ɗo en jettanoma Allah no fewi kadi eɗen ñaganoma Allah cellal e sembe nafoore nde o nafi julɓe ɓe nde ko noonne kadi ceerno Hammad machallah eɗen calminamo eɗen juuromo ko noonne kadi ceerno Cheikh en yaltuɓe ɗo joni ɓe machallah ceerno ibnu oumar Sow en ceerno Harouna Diop en kamɓe fof eɗen calminaɓe ceerno Ahmadou Baro en nde wonno ko enen goni wallodirde ga ko fati alhaali jewte diine ɗe en gardini e calminali ɗi hono directeur men général Alhaji Abou Ndiaye eɗen calminamo eɗen juuromo ko noonne kadi directeur programme Mouhamadoul Bassirou Bane e dendagal mawɓe ardiɓe e radio ngo ko nandi no mbiɗa ni hono mawɗo Alhousseyni Gueɗen mawɗo Amadou Tidiani Kassé en Alhaji Baylo Sy en ko noonne kadi Bocar Guissé en Bam Mamoudou Guissé en Bam Mamadou Youssouf en kamɓe fof eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe ko noonne kadi Bayel Mbaye en calminamon fewi wayno ko keɓɗo jomajo kesso noon en calminamo eɗen juuromo ko enen gandino waddude alhaali o kono mataw Allah newnani dendagal bandiraɓe ɓe fof en calmini kadi hono technicien ji meɗen ɓe ganduɗa hoorema ko halalle ko kamɓe woni sababu sawtuji ɗi ina ɗo fo ga ina caro e jokli ɗi e ko nandi e Malick Ba en noonne kadi Ousmane Camara ko noonne kadi musidɗo meɗen Amadou Tidiani Sy welnere inchallahu taala eɗen jogui noon ko poɗɗen haalde makko so Allah jaaɓi ma en garoy hen ɗum noon mawɗama Sambalo dendagal bandiraɓe wonɓe to Bowol to ɓe fof en calminiɓe en juurimaɓe noon tigui jarama ceerno Amadou Tidiani Ba bandiraɓe nani kono kadi paami nani kadi sawtu o kadi mbawi kadi weltade hen no fewi no fewi noon machallah jarama no fewi noon karalla men ko Malick Ba golko mo leegal rumde kanko nangi karallagal ngal ha bandiraɓe mbawi nande daaɗe men hano hannirta ni ceerno Tidiani eɗen gandi ko pulaar wiyata ko kala ko delli koko dilli ɗum ko ɓuuri ɗum hewde doole wadde noon kala ko jooli ene kadi mbawa tentende ko joltude hen ha tengde yewtere men diine e pinal kañum ko noon sifori ko noon wayi eɗen gandi oɗo saaha tiinen koye jamma mawlid nabi sallllahu alayhi wa sallam ceerno Tidiani Ba eɗen gandi waliyaɓe hewɓe e moƴƴuɓe hewɓe mbaɗi mawlid nabi sallllahu alayhi wa sallam wadde noon oɗo saaha e oɗo jamanu no jamanu sifori ni won ɓe ganduɗa ko dariɓe e bonnidde ɗum e bonnidde mawlid nabi sallallahu alayhi wa sallam ɓe ɗum ko bida holko mbawata haalande nde on fonno ceerno Tidiani eyi mawɗama Sambalo no mbiɗa ni nde wonno aduna o e kala saaha ina feeña sifaji gonga en jii hande no mbiɗa ni fedde feeñde hande nde eɓe dartori wadde julɓe heefereɓe kala ko julɓe hande goni e wadde so tawi gandal maɓɓe ala hen ɓe gona e bonnidde ɗum eɓe mbiya ɗum ko gueɗe karmude walla ko bida nelaɗo waɗani e zamanu hande o no wonirani maslahaji gurdameje men ko mbaddeten maslaha e gurdam men pour mbawen gollude diine men wawa sellude namdaki wonde nelaɗo waɗino ɗum tawde wona ko ganduɗa hoorema ko bida karmuɗo sabu bidaji holko woni bida kanko biyowo bida walla ɗum ɗo ko haram yo taw omo andi taw holko woni bida ɓe mbiyatma bida kullu bid'atin dalala e hadis mo ɓe woni hadis mo ɓe jogi ko on tan hadis ɓe jogiti
kala ko fuddi caggal nelaado be bima ko bida kullu bida dalala fi nar woni bida ko hunde ne ganda hoore ma fuddaande caggal nelaado kono non hunde fuddaande caggal nelaado kanko kaalowdu mo yo wattu hakkille makko no feewi o faama ndeedo hunde fuddaande caggal nelaado mbele hunde nde ko ne maslaha ngurdam neddo e zamanu jontudo pour waawde mo rewde Allah no fotiri rewirde Allah ni o faama dum kanko taw wona wiirude bida sababu nde yidde bonnude walla yidde bonnidde walla yidde aybinde won gere kewde hande de batten walla debe badata kambe wiyobe bidaabe nela sallallahu alaihi wasallam wada en kon non hande ebe jogi hen sembe be jogi hen dole mbele madinatu munawwara no mahira hande ni mahira no non e zaman nela arawde na sallallahu alaihi wasallam no mahira woni no wadira hande no fewnirani mbele dum tawino na sallallahu alaihi wasallam e dum ko bida jumani la sallallahu alaihi wasallam hande no mara no yonirani mbele dum wadino e zaman na sallallahu alaihi wasallam makka juma makka o e gede gonde tonde ko be liggorto hande to bangi machinaji affaire informatique affaire internet o hande wona dum tan woni gollirede hande jangdeli kewde be jangar dum en hande koy ordinateur ji wallahi hande haydi fannuji di yimbe jangata ngam famde diine l'islam fannuji di ko heewi hen ko caggal nelaado wada andube mbaddi men deedo gere fona bida fof bida yow haydi nafilaji di batten korka di wadde dentangal haydum ko bida nelaado wada andum dum wadi koy zamanu sayyidina umar garnodo fof ina naflana hoore mun sayyidina umar wi so on dendino juldu don burno mojjude dum ko caggal nelaado wallahi wadde hande avion ji di jolete de jaare kajju yaadi ko bida fof ari ko caggal nelaado wallahi kala ko eden kutoroto bange masalaha ngurda meje meden ko ina mojjina diine men ko heewi hen tawani nelaado kono non dum don wieta ko bida wodi ko bida haram bida karmudo ina wodi fuddude e diine he ko ina bonna diine on bida mojjani kono huune de ganda hoore ma ada wada mawlid nabi sallallahu alaihi wasallam so wi'ama nelaado wadani mawlidu holno nelaado wadi ta mawlidu te nelaado wadi mawlidu nelaado sallallahu alaihi wasallam kala altini o mo horanno sahaba goto namdi mo wima nelaado holko korirta altini o wi ko nyande hen jimi aduna maana ko nyande hen jibinaami wadde nelaado mawnini jibinede mudum kala de hitande arti altineji walla altini fo hoora o namda holko horiri altini o wi ko sabu ko ndero jibina mashallah en dañani enen ko wana nela sallallahu alaihi wasallam kadi hande zamanu ono wayni aduna ono wayni enen en kawrani nelaado en kawrani e sahababe en kawrani e tabi'ina en kawrani e tabi'u tabi'ina ben hawrunobe zamanu nelaado jarani ko be mawnina nelaado sabu so be pini e be jiya nelaado walla be jiya yibe nelaado wodani be kono enen hande zamanu ono pijirloji kewirno gofi alla kewiri siftorde en hen nyalawma goto mo ganduda kala ko bawden dañji e mojjere e ko jogorden dañoyde e mojjere aduna e laakara ko on woni sababu o beltoroden feeñgol on beltoroden jibinede on mawninen dum alla de ina andiga berde men ga en paandaki hen sirku en paandaki hen bida paandiden hen ko gilli meden e makko no foti mawnude alla ina nde wonno neddo wawa andude ko woni e maada kono an andi ko woni e hoore ma ko ganduda ko woni e hoore ma fof non ko alla andi ma ko alla andi anduma ko buri labi sappo alla non bayde ina andi ko woni e berde meden ko mawninten annabi sallallahu alaihi wasallam hol mawlidu o holko halte hen ko sira annabi sallallahu alaihi wasallam sifa makko jikku makko al haliji di o gollanno gede makko dum don so tawi ina haale ina siftina andunobe kono kadi ina andina be gandano pour ha mbawa nyemtinde annabi sallallahu alaihi wasallam sifa makko no wano muhammad al-busairi ko sifi e sifa makko no wano سيد الحاج مالك سي نديرو دفتر ويتي ndi khilasu zahab سيد الحاج مالك سي sifi ma hen gila ne sallallahu alaihi wasallam feñani haano nelaado feñiri ha nelaado no gilay taniraabe mudum gilay njaatiraabe mudum Allahu akbar dum do joni gede kewde ma andu nelaado sallallahu alaihi wasallam ko ni sifori no ma waaw nyemtinde nelaado sallallahu alaihi wasallam sabu Allah subhanahu wa ta'ala wi e deftere teddunde lagata kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun natani mo amon o do annabi sallallahu alaihi wasallam ko nyemtinirgal neddo non ko ma ganda al hali makko ne baba nyemtinde mo wadde ko mantete ko yimete ko woni hen tan ko mojjani am sambalo ko amde nde ina fobba be gede kam wona sunna kon non mantude annabi sallallahu alaihi wasallam ada weltoro dum en an jullo dum don so tawi wi'ama ko bida
mi yani ko wona bida dum non rabbindina tan mawdama sambolo beedo haalobe yimbe teftata ko be nde wonno kambe so neddo wi ina teftobe ko be kalata ko sa renaaki hay diina o pat sabu wiibe astaghfirullah la ilaha illa salatu ala nabi ko dum woni ko tijani ko badata ko dum woni kongol kalimatu shahada ko Allah yamiri so tawi dum do wiyama ko bida hankadi holko woni ko wona bida hawni de char rabbindina tan mawdama sambolo machallah non tigi jarama Ceerno Amadou Tijani Ba e sawto labdo kadi hala kadi gongdo ko cellugo tawarkala machallah wadde bandiraɓe nani tigi di kono kadi paami machallah no sifrini Ceerno Tidiane hojmaji en poɗo ko poɗɗen yewtude koko ne ɗeeɓi yonde seeɗa Ceerno Tidiane sen jokki to banggue on fannu mo gonɗen noon eɗen gandi Seydi El Hadji Malick Sy e mo ganduɗa kañumne kadi waɗi hen golle tiɗɗe golle mattiɗe e gurdam nelaɗo sallallahu alaihi wasallam eɗen gandi o sifima nelaɗo gila ɗo wonno annore ha o wirni nde woni annore nde noon holto wonno Ceerno Tidiane bisimilla on sa holto wonno e holno wano foti wonɗa e bandiraɓe ne foti fo Ceerno Tidiane eyi nde wonno oɗo saaha tiini ɗen ko e mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam mbiyata noon kala ko dilli ko dilli ɗum ko ɓuri ɗum yewtere meɗen nde hannde jiɗɗen barkinorade ko haalde ɓure annabi sallllahu alayhi wa sallam fodde gandal men hen fodde ko ganduɗen hen ko Seydi El Hadji Malick Sy haali e fuɗɗode deftere makko wiyetende Khilasu Zahabi o wi ko alhamdulillahi zil ijadi wal qidami mumiddina bi wujudil badri zil qadami ثم الصلاة وتسليم يفوق على مسك ورند على ذي الفضل والقدم وآله المهتدي لخيرة الكرماء المؤتمي سيرة المختار والقدم ما أرعض الرعد والورقاء تنهب من هديلها وجرى الدمع من قلمي سيد الحاج مالك سي كجياد الله كاونيدو ما الله روكي وصفي النبي صلى الله عليه وسلم إلى وني النور تاون ساتا غوري تاغاكا ويكو الحمد لله جتوجه غوداني الله de wonno biiden jettoje de ko de nayi ko hamdun qadimun lil qadim e hamdun qadimun lil hadith e hamdun hadithun lil qadim e hamdun hadithun lil hadith Allah yetti hoore mum Allah yetti tagore tagore yetti Allah tagore yettondiri Allahu de do jettoje fof de dutti ko Allah subhanahu wa ta'ala o wi jettoje godani Allah zil ijadi wal qidam jomirawo godal gonmungal ko wodi wal qidami mo ganduɗa hoore ma ko geno geno ala to fuɗɗi ala to haaɗi wallahi mo meddina bi wujudil badri zil qidami ɓeydirɗo en sabu woodede lewru jomiraɗo gardagol ngu woni annabi sallllahu alayhi wa sallam o wonni en o ɓeydiri en sababude woodde lewru jomiraɗo gardagol woni annabi sallllahu alayhi wa sallam o wi summa salatu yurmede Allah wa taslimun e kisal Allah yafuugu ala miskin kisal e yurmede ngal ina dada lati biteɗo miski e urgol warandine ngol ɗo puɗol o wi ala dhil fadli wal qadami yo won e jomirawo teddungal ɓural wal karami e teddungal wal qidami e teddungal wa alihi salatu e salam o yo won kadi e sahabaɓe makko alihi wondiɓe makko koreji makko al mu'tadina fewɓe al khirati subaɓe al kurama tedduɓe Allahu akbar yo oɗo salatu e salam won e mabɓe amin al mu'tami ñemtimɓe sirati aada al muhtari cubaɗo wal qadami e felo ma arada ar-ra'du ma arada ar-ra'du masdariyatun zarfiyatun ɗon ɗo giƴali ina dirali ina ndira maana digali ina ndigo wal warqa'u tanhibu min hadidiha ɗon ɗo fondu ina waya ɓiɓɓiɗɗum ɗon ɗo fondu ina waya ɓiyum ɗon ɗo digali ina ndigo yo salatu e salam o won annabi sallllahu alayhi wa sallam e sahabaɓe muɗum wondiɓe muɗum wa jara dam un ɗon ɗo ina doga wa jara ɗon ina doga dam un gonɗam min alqalami e kuɗol ɗon ɗo kuɗol ina winda waɗi ɗum ko ha abada machallah
salatu wassalam o woni annabi sallallahu alaihi wasallam wondibe mun fa innahu ko woni إذ أراد الله نشأتنا أبان من نوره نور النبي العالمين ويكون في إذ أراد الله نشأتنا تمنى الله موينو فؤد أن أبان أفنين من نوره النور مكو نور النبي العالمين النور النبي صلى الله عليه وسلم إن الأوالي معاليها وصافلها حقيقة المحمدية وأبان من نوره سبحانه وتعالى حقيقة النبي صلى الله عليه وسلم فين كوي النور سبحانه وتعالى ودنون وي إن الأوالي معاليها وصافلها عالم الأرواح بند دي وصافلها بند غند دودي بند غند لسدي أشياء كو تنتندي دال أت يلتيدي من أفضل النسم إبور مؤجر بندو وعلم الله هادينا نبوته وكان آدم بين النفس والنسم ويعلم الله أندني الله هادينا تقلو إن بيونو إنو وأندني النبي صلى الله عليه وسلم نبوته أن باغ المولم وكان آدم بين النفس والنسم تو آدم إن حقود فتاندو إباندو kanko Allah subhanahu wa ta'ala o andini annabi sallallahu alaihi wasallam gila baba adam ina woni hakkunde fittandu e bandu o andini annabi sallallahu alaihi wasallam annabagal makko woni khatimul anbiya uyun al-arwahi min nuril hudan bajasat fa innahu jinsul a'la ma'din as-sudumi uyun al-arwah to cewle ruhuji di ay in bajasat min nuril huda de bucciti koy annora pewdo woni annabi sallallahu alaihi wasallam annoraji di walla ruhuji di ruhuji di peñi koy annora nela sallallahu alaihi wasallam wonni no nelaado sallallahu alaihi wasallam feñiri annora mun no feñiri annora Allah subhanahu wa ta'ala milatima ko min galu cuudi nongu feñata ay hunde anda kam e ghaibal birnaha o wi kanko jimowo o wi mi laatima komi ngalu cuudi nongu feñata hay goto on pulare en ko be mi laatinoma komi ngalu cuudi nongu feñata hay hunde anda kam e birnal ghaibata le jinnomi andede ko on tuma tagi mi tago be gandi ko min woni Allah min woni jom rahmata nga masha Allah won wodbe be mbiyete ko yalla en so be jiima be mbima dum do ko Allah be jofo hubere mbima dum ko Allah be jofo leggal be mbima dum ko Allah subhanallah hol muyande mabbe hen Allah subhanahu wa ta'ala nde wodi kanko tan taw hay hunde wodani leydi ala asman ala kaaje ngala hay dar ala ko wodi ko Allah subhanahu wa ta'ala tan e zati mudum wonno caggal dum abana min nurihi wa innahu id arada Allah nash'atana abana min nurihi nuran nabil alamin Allah subhanahu wa ta'ala nde o muuyi tagdi annabi sallallahu alaihi wasallam o itti koy zati annora makko o tagri annora nela sallallahu alaihi wasallam ay e der annora nela sallallahu alaihi wasallam dendangal binde de foftaga koy annora nela sallallahu alaihi wasallam annora nela sallallahu alaihi wasallam immi koy annora Allah subhanahu wa ta'ala e der ko taga ko pop binde de asma wuji di alamul arwah alamul lahud alamul nasud alamul jabrut alamul malakut dendangal alamuji di fofof yalti koy annora annabi sallallahu alaihi wasallam hen taga gonga e der ngol jaltugol hunde fof woni hunde kaaje de ngodi ledde ngoji maaje de ngodi dendangal ko Allah tagi fof woji joni non de dum wonano haydara de holto dum wonno holto dum wonno de dum wonano haydara de holto dum wonno ko namdal mangal kay holto dum wonno koy annora annabi sallallahu alaihi wasallam holto de taabe gonno koy kaaje e gonno koy ledde wallahi holto batimaaji di gonno koy leydi holto ledde de gonno fofof wonno koy annora sallallahu alaihi wasallam annora sallallahu alaihi wasallam holto wonno Allah subhanahu wa ta'ala wonno wadi wadde be pecca hunde be yima dum do ko Allah nde wonno fof yalti koy Allah subhanahu wa ta'ala nga dum wadi o wi changli ruhuji di
ucciti koye annora pewɗo woni annabi sallallahu alaihi wasallam sabu innahu jinsul ala kanko woni lasli towki maadi nasudumi kanko woni ogirde lasli wa khalqul akhlaqi ba'thul anbiya'i muqaddimatun li zuhurihi fa'alam wala tanimi kanko Seydi Hadj Malick Sy o wi tagede tagongo ba'thul anbiya'i nelede annababe be muqaddimatun li zuhurihi dum ko ha wawa ardade peñgol annabi sallallahu alaihi wasallam o hokkiri yeru so tawi hande wiyama président ina ara e nokku hol idotoɓe arde idoto arde ko gouverneur en chef de quartier ji en maire uji en préfet ji en sous préfet ji en ko ben garata holko be garata sabu jabbade wadde annabi sallallahu alaihi wasallam fuddi gila baba adama ha yotti annabi isa annababe feññobe arnobe idibe mo arde be fof be garno ko feññinde garangal makko gal machallah kanko ne sallallahu alaihi wasallam wa fa'alam andu wala tanimi wa fi alamil mulki wal arwah tabi'atan li ruhihi sallallahu alaihi wasallam wa jismihi sallallahu alaihi wasallam hadha ghayatul karami وفي عالم الملك تو عالم الملكوت عالم الملك والارواح عالم الارواح وبتابعه لروحه صلى الله عليه وسلم عالم الملك عالم الارواح روحوجي دي فوف ان ديوي انور النبي صلى الله عليه وسلم ان ريوي روح النبي صلى الله عليه وسلم يوم الست بربكم يعني الله تاغي روحوجي دي او جوين روحوجي دي فو وي روحوجي دي الست بربكم بل وانا من وني جومون هولكو روحوجي دي بينو قالوا بلي ruhu gidido wiide qalu bale o ko ruhu annabi sallallahu alaihi wasallam dena sallallahu alaihi wasallam ruhu mun wi qalu bale an ha min jabi ko an woni joom amen an tagi min den danga ruhuji di fof defti e kongol nelaado sallallahu alaihi wasallam dum woni tabi'atun li ruhi wa jismihi hadha ghayatul karam Seydi Hadj Malick Sy o wi ko dum do de woni kaadi teddugal wallahi den dangal gede de fof Allah ardini dum nelaado sallallahu alaihi wasallam wa kana kanko Seydi Hadj Malick Sy o wi wa kana محتجبا من قبل في حجب يسبح الله فيه غير متصم كان سيد Hadj Malick Sy o wi وكان ناتنوما النبي صلى الله عليه وسلم محتجبا ina wirni annora makko on zamanu on saha annora o ina wi tawta gorde suwa feñji min qablu ko adi tagede tagungo annora o ina wonno fi hujubin e wirngallo holko annoro wadanno ton yusabbihullah o musubin hina Allah fiha e nokku o e wirgal ngo ghayra muttasimi o wana gamdo walla donkudo mashallah wa kullu hijabin aqama al-badr min huqbin fihi lida'ati maulana bila sa'mi wa kullu hijabin kala wirgallo walla kullu hijabin kala wirgallo aqama al-badr lewru ndu ñibi don woni annor annabi sallallahu alaihi wasallam min hubin dumu e duubi hubub woni dumunaji fihi e nokku he e on ngor wirngallo walla on nokku holko wadanno ton lidaati maulana sabu doftade Allah subhanahu wa ta'ala bila sa'ami ko Allah saftende wa kulluha hadha tasbihan yakhussu bihi ati bi tartibiha fi husni muntazimi Seydi Hadj Malick Sy وكل واحد معنا وكلها وكل واحد منها تن كلا غوتو e dido wirngalloji هذا تسبيح ina fandini subin hinando ya khussu bihi ngo ina heroro kala wirngallo to annora nelaado sallallahu alaihi wasallam wonno e dido wirngalloji goto fof ina jogi cubin hinali ko subin hinanno e ngon wirngallo gonga Seydi Hadj Malick Sy wi ati bi tartibiha mami addaneno e deggondiri ni fi husni muntazimi e yorgol jubbudi mudum mashallah fa qudratun minnatun min qabliha idhamun wa rahmatun wa sa'adatun lil mustazimi lil mustalimi karamatun ba'daha fil 'addi manzilatan hidayatun wa nubuwatun فلا تهمي ورفعة داعة المولى شفاعته فيها التمام لذا ترتيب فاتهمي فاتهمي wirngalloji di o ma halnu maadi kanko Seydi Hadj Malick Sy o wi fa qudratun wirngallo ina wiye qudra
lewru ndu ñiiɓi e ngoon wirngallo nam wirngallo ngo biyeteeɗo udra o nam kanko woni arwande nam on hijab udra woni ɗon no foti duuɓi o woni ɗon nam lewru ndu ko ñiiɓe hijab udra duuɓi 12 nam 12 ujunere hitaande kanko udra omo annora o ina woni e udra fodde ujunnaji 12 ujunnaji 12 hitaande 12 ujunere hitaande taw aduna o tagaaka Allahu akbar on huqubu holko wiyanno ɗon subhana rabbiyal a'la ɗum woni ko jam ɗum woni ko subin hintono Allah senare woode ni on towɗo Allah towɗo o udra o woni e oɗo nokku fodde duuɓi 12 omo janga omo subin hino ɗiɗo cubin hinaade idhamun hijab goɗɗo ine wiye idham sabu o wi fa qudratu minnatu min qabliha ay idhamun o woni kadi idham o woni ɗon fodde duuɓi 11 ujunere hitaande 11 ujunere hitaande o woni idham o wima omo wiya subhana alimu sirri wal akhfa senare woodani ganduɗo ko suuɗi e ko feeñi fodde duuɓi ujunnaje 11 omo woni e ngoɗo wirngallo kanko oɗo annora omo subin hino nduɗo subin hinandu caggal ɗum nokku biyeteɗo wirngallo wiyetengo minnatu ngo o ñiiɓi ɗon fodde duuɓi ujunnaji 10 omo jangtoɗon Allah omo wiya subhana rafiul a'la ko nduɗo subin hinandu woni ko subin hin hono e nokku biyeteɗo minna wa amma ko ñiiɓi hijab biyeteɗo rahma ɗon o ñiiɓi ɗon ko duuɓi ujunnaji 9 hitaande ujunnaji 9 hitaande omo ñiiɓi oɗo nokku o laati ɗon omo subin hino Allah omo wiya subhana raufur rahim hijabu saada woni malal on kañum ñiiɓi e oɗo nokku fodde ujunnaji 8 hitaande o laatima omo jangto kanko ni Allah omo subin hino Allah huwa daimun la yazal oɗo ko ɗiɗo cubin hinaadi subhana man huwa dama wala yazal hujub biyeteɗo karama o on woni e oɗo nokku karama hijab o woni e nokku biyeteɗo karama fodde ujunnaji 7 hitaande omo subin hino Allah subhana aliyul hakim halim subhana aliyul halim caggal ɗum manzila o ari kadi oɗo nokku biyeteɗo manzila o waɗi ɗon fodde duuɓi ujunnaji 6 holko wiyanno ɗon subhana zil mulkil azim caggal ɗum hijab biyeteɗo hidaya o ñiiɓi ɗon fodde duuɓi ujunnaji 5 ɗon ne kadi omo wiya subhana rabbil arshil azim ɗum ɗo woni ko jangtotono e oɗo huɓu e ngoɗo wirngallo caggal ɗum hijab biyeteɗo nubuwa woni annabagal o ñiiɓi ɗon fodde duuɓi ujunnaji 4 holko wiyanno ɗon subhanallahi al azim ko ɗum woni ko jangtotono fodde duuɓi ujunnaji 4 ɗi to rifa'a wirngallo wiyetengo rifa'a o ñiiɓi toon fodde duuɓi ujunnaji 3 omo wiya subhanal malikul quddus fodde duuɓi 3 wa amma wirngallo wiyetengo ɗa'at o ñiiɓi ɗon fodde duuɓi ujunnaji 2
holko jangtotono ɗon omo wiyanno subhanal qadimil azli wirngal wiitengo shafa'a o ñiiɓi ɗon fodde duuɓi ujunere subhana qudus rabbil malakuti warruh ɗoni kadi ko ɗum ɗo woni ko subin hinanno fodde duuɓi ujunere machallah wadde ko adi peeñal annabi sallllahu alayhi wa sallam annora makko o woni e ɗiɗo nokkuuji omo subin hina Allah ko adi e tagore nde tagete wadde annabi sallllahu alayhi wa sallam ko Allah subhanahu wa taala tan andi fodde makko to muɗum ɗum waɗi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wona o pototoɗo ko adi nde Allah tagar tagore nde taw kanko o rewino annora makko o rewino Allah fodde ɗum ɗo machallah e raɓɓinɗinade ama sambolo ko noonne kadi kanko Seydi Hadj Malick Sy o wi wa qati'un abhuran ya an biha sabaqa aljami min nadaratin wa hubbin wa ruhmi wa qudratin summa ikramin wa ma'rifatin shafa'atin hudan judin wa min hikami kanko Seydi Hadj Malick Sy o wi annabi sallllahu alayhi wa sallam wa qadi abhuran o wi annabi sallallahu alayhi wa sallam taƴi maaji ya an sappo biha koye taƴde ɗen maaji sappo sabaqal jami al wara ko ɗon woni sababu dajdemo dendagal binde ɗe o taƴi maayo wiitengo min nadaratin darande o hubbin yidde dilli Allah ɗo makko ɗo ala mo foti o heɓi yiyande Allah ruhmin njurum war ruhmi njurum gon maayo kadi o taƴi ɗum wo qudratin udra gon maayo kadi o taƴi ɗumen summa ikramin maayo ni wi ikram ɗon kadi o taƴi gon maayo o ma'rifatin gandal Allah gon maayo kadi o taƴi ɗumen shafa'atin tefoore gon maayo kadi o taƴi ɗumen hudan peewal gon maayo kadi o taƴi ɗum juudin dokke Allah o taƴi ɗum min hikami elmul hikmi ɗum ne kadi o taƴi ɗumen kanko annabi sallallahu alaihi wasallam tajde mo ɗeɗo maaji sappo o daɗi dendagal tagore nde lillahi nuru yakunu Allahu mudi'ahu abal wara tahirun fi tahiri shami wa kana sisu wasiyal asli muntaqilan min khiratil karamin lil khiratil karami hatta intaha bishumusi nurul muhtaqiran liqadatil urbi fihril jillatil uzmi wa ghayru shithin فما تأتيه منفردا هواه تكريم نور غير مزدحم لله كابس الله نور النور يكون الله ما الله لاتي مودئه إن رسندم النور ما الله سبحانه وتعالى لاتي إن رسندم أبل وراء بامو تغورند وني هوليون بابا آدم annoro ne sallallahu alaihi wasallam Allah nani annoro mufti annoro e baba adama woni dahirin annoro o ina woni labdo fi dahiri siyami ko labdum jikkuji wa kana shifu latinoma sisu ko bi annabi bi baba adama wasiyal asli kanko woni basiyaado lasli baba adama wasiyimo wonde annora annabi sallallahu alaihi wasallam woto waddu men sonaado laabi annoro ina rena gil zamanu baba adam ha yetti e zamanu abdul muttalib mashallah woni sisu woni basiyaado lasli muntaqilan wal halu annoro ina egga ha o yetti min khiratil quran min khiyaratil karim mashallah e subabe teddube lil khiratil qurama ha yetti subabe teddube annoro ina egga ina immo e odo yahay odo kala mo yotti taw ko mojjo kala do annoro do wada taw on ko neddo mojjo machallah hayso hawri non e zamanuji fatara diine ala kono kala do resnda on taw ko neddo mojjo machallah gofol Allah watta gofol Allah wawade gofol Allah ay hattantaha annoro immi gilato baba adam rewi e shisu rewi e wobbe hattantaha o hatti hattantahal nuru bishamusi ha annoro hatti bishamusi ko abdul muttalib mashallah woni mamma kanko nela sallallahu alaihi wasallam jibindo ba makko annoro ari mudum mutaqiran wal halu o mo woni koynudo de qadatil urbi hohobe arbebe fi hal jillati lenyul mawngol
annudami hay hohoɓe maɓɓe ɓe fofof annoro ina hoymi haalani noon hoy fu e maɓɓe ɓe wa gayru chiithin fama ata hawwa'u munfaridan ko wona siisu ala mo nene hawwa jibini e ɓiɓɓe mum ɓe ina ari ina telli so wona siisu ɓiɓɓe makko ɓe fof kanko nen hawwa dendagal deeɗi ɗi o roni ɗi fof ko jibini ko kala reedu ko ɓiɓɓe ɗiɗo wonata ko funeɓe wonata ha heddi siisu ɓi ko biyeteɗo siisu ɓi baba adam biyeteɗo siisu o on kañum tan goto ari holko waɗira ɗum takrima nurin gayra musdahimi ko sabu teddinde annora mo wona ɓitteteɗo nde wonno kanko siisu mbiɗen baba adama koye makko resni annora o ɗum waɗi kanko nde o yaltata reedu nene makko kanko tan goto sabu on saaha kanko rondi annora o ɗum waɗi o funaka on saaha ko annora o woni funere makko e raɓɓiɗinare mawɗo ama sambolo machallah bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heɗiyankoɓe saktimen Daka FM tarokal machallah jammo ene jangga dogo ene fo'ena koteɗe ene ñaara ɓuɓɓol ene juppo machallah eɗen keɗo yewtere men diine e pinal tabarkal machallah to hande nayorɗen koko dilli ko kala ko dilli koko dillin ɗum ko ɓurɗum hewde doole jamma jibinede nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wadde koye ɗum gonɗen ko on sifa gonɗen Thiamou Tidiane ko heddo hojmaji ko natti hewde te kadi machallah haala makko ene weeli ene labti ene selli kadi ko poɗɗen yewtude ko ene heewi joni noon namda men tata ɓiwal ɓeɗandingal kam koye maggal kalɗeten ha saha goɗɗo Thiamou Tidiane Seydi El Hadji Malick Sy tabarakal machallah sifima e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko heewi kono kadi e nder hen ko sifi ko o sufima rondugol nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗum ne kadi holno wano eyi mawɗo Amadou Sambalo ko noon Seydi El Hadji Malick Sy ko haalina sallallahu sallam no mbiɗen ni gasata to fuɗɗi ha to hanni ala ko woppi ene la sallallahu alaihi wasallam gila e taniraɓe muɗum gila nelaɗo tagata gila zati makko o feñani gay annora makko o ha yotti taniraɓe ha e tagede aduna o fof o jankima kanko Seydi El Hadji Malick Sy to banggue rondede nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗo wiyanno wa Abdul Muttalibin من بعد مر إلى فتاة زهرة ذات المجد والكرم مر على امرأة تدعى بفادمة تبغي الممال إليها وحي لم ترمي ما شاء الله وهذا إذ ذاك عبد الله سيدنا حدوا إلى الخير نافي الضير والنقم لكي يصيرها صدفا لذرته أمينة نقيت عن سائر التهم وقيل زوجها وهب وقيل وهي بن عمها ومربيها بهجرهم ما شاء الله وهي حينئذ أعلى النساء شرفا ونسبة وافتخارا من جدودهم في شعب يوم الثنى المختار قد حملت وقال سهل بن عبد الله ذو الوظم ليل العروبة هل الدر في رجب ليل العروبة هل الدر في رجب ثم المنادي ينادي مسمع الفهم تنبهوا أن نور الختم ليلكم قد هل في خيمة من أطهر الخيم أن أفطروا بخروا خير البخور وأفرسوا سجادات تكريما على قضم سيد عبد الملك سي عبد المطلب مامون النبي صلى الله عليه وسلم جبين بامك ومن بعد تشغل قصة Baba Abdullahi dandi Allah dandi mo hirsede geloɓe ɗi kirsama nde kuraji ɗi mbaɗande o wi caggal ɗum ɓenni marra ila fatati zuhrat kanko Abdul Muttalib o wirti fatatu zuhrat ma'ana fatatu zuhrat o fandi hen ko Aminatu bintu Wahbin ibnu Abdul Manafin ibnu Zuhrat annabi sallallahu alaihi wasallam bamma ko yumma ko wontoɓe kawroy to bange endam o wi Abdul Muttalib wirtima za on fatatu zuhrata ko zatul majdi wal karami jomirawo teddungal marra Abdul Muttalib ko alifu tasniya Abdul Muttalib e Abdullah ɓe mbirti alamra'atin debbo tud'a bi Fadimatin debbo wiite ko Fadima tabghi al-mamala ilayha wa hiya lam turami on debbo non omo ndarta Abdullahi yo oño e makko sabu Allah hollimo ko yahudiyanke jangudo Allah andinimo wonde annora annabi sallallahu alaihi wasallam nana mofti e baba Abdullahi mashallah jon non o yidi
mbele baba abdoullahi resamo o wawa rondade annabi sallallahu alaihi wasallam kono non lam tura mi seydi hasmadi si yo be dabbani mo nde wonno on sa ko yahudiyanke wa hadha idhaka abdoullahi sayyiduna sahande baba abdoullahi abdul muttalib ne be birtoto odo fatadu zuhrata on saha o wi wa hadha abdoullahi sayyiduna hadawan ina hebi walla ina fandini on saha abdoullahi duubi sappo e jeetati tawma naati kellufuye makko ilal khayri omo fay e moƴƴere nafi dayri wan niqami omo riwi e loro e lebte Allah dandimo hirsede omo fay e jibinoyde annabi sallallahu alaihi wasallam ɓurɗo tagore wadde o riwima e lebte e loro omo fay e moƴƴere alhamdulillah rabbil alamin wa qila zawwajaha wahbun wa qila wahay bu ammuha wa murabbiha bi hijrihim wa qila wiyama zawwajaha resni abdullahi wonande amina wa qila wahbun wiyama ko wahab aminatu bintu wahab wiyama ko bamma ko resnimo abdullahi kanko amina wa qila kadi wiyama wahaybu ko biete wahaybu on non ammuha ko bappani makko wiyama ko on hokkimo abdullahi ko on resnimo abdullahi nde wonno womo rabbiha bi hijrihim ko on woni nehdo mo e oɗon ko biete bi hijrihim wahya hina idhin sahande dum wadi nde aminata rokka baba abdullah ay ala nisa sharafan o buri dendangal rewbe towde martaba kanko nen amina wa nisbatan o buri be asko waftikharan o buri be waso min jududi mi hato jaatirabe hato tanirabe fo martaba makko hankadi bomtima tabu dañde rondade jibinde burdo moƴƴude tagoje Allah fi shi'bi yawma thinal mukhtar qad hamalat o fi shi'bi to shi'bi abu talib shi'bi abi talib o wi qad hamala al mukhtar ko don woni to annabi sallallahu alaihi wasallam ronda fi shi'bi yawma thina nyaloma altine ma'ana ko yom ithnain nyaloma altine do shibi abdul muttalib aba talib ko don woni annabi sallallahu alaihi wasallam ronda wa qala sahal ibn abdullah sahal ibn abdullah ko gorko moƴƴo gorko gando gorko gaynitido biyaado wonde a wawa joganade mo yeru e der aduna he mo foti gandal ko kadi ko gorko moƴƴo ko rajulun salih wiyama odo sahal ibn abdullah zu wazamin jomirawo beydegol e gandal o wi ko leylal arubati kanko o wi ko leylal arubati halla durru fi rajabin o wi koye jamma aljuma durru o ƴetta e lewru rajab koye jamma aljuma kanko andi o to wi ko nyaloma alti koye jamma altine sahal ibn abdullah kanyum wi ko wi koye jamma aljuma woni ko durru o telli thumma al munadi yunadi noddowo ina nodda musmi al fahimi omo nanna kala mo ina faama holko ko wi kanko noddowo o wi tanabbahu pine anna nural khatmi wonde annora timmalo kada halla tellima laylakum jamma mon odo fi khimatin o tellima e tillis min adhari al khiyami burdo labde tillisaji mashallah wa qala al malaiku holko wi taw o wi an aqiru bakhiru khayral bukhuri o wi an aqiru urne bakhiru bade cuuroyuji khayral bukhuri ko buri urde cuuroyuji wa afrisu berte sajadatin sajjadeji takriman sabu teddinde alal qudami e sayyidil mitai ko ho dokke o mashallah wadde en gandi mawlid nabi sallallahu alaihi wasallam boy ko fudda sabu noddandu noddi wi wonde pine gande jamma mon odo burdo moƴƴude rondama o wi bade cuuroyuji bade urateje berte sajjaduji sabu teddinde سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وقال الملائكة أبواب السماء فتحت ملائكة دي بي دمول أسماء وجي نبي صلى الله عليه وسلم روندande دمول أسماء وجي فوف ñande hen guddita ما شاء الله كذل جنان ko non ne kadi aljanna damude aljanna fof guddita ونور الشمس annora nangenge fil azami e mawnude annora nange heti feñal yimbe beydi mawnude lumière nange beydi nguleke magge usti sababu teddinde annabi sallallahu alaihi wasallam degere hay malaikaji madinyan he mawlid wa anna rannal la'inul khabb yahduruhu junuduhu wa hawa ri'didun min as-sadami wa anna otti waranna nyuñi wanna wa anna nyuñi waranna otti al-la'inu kudado ay
al khabbu kodotoɗo nde otti ottango mawgo o nguni ngunago mawgo caggal ɗum yahduruhu junuduhu tawaɗo makko ɗo konu makko konuji makko ɗi jinnije cheinuji fof ngari tawimo ɗon machallah ayi wadde iblisa nde fatiha jippi o ñuñi ñuñago mawgo machallah nde annabi sallallahu alaihi wasallam nde o tellina to aljanna o ñuñi ñuñago mawgo kono kadi nena sallallahu alaihi wasallam ronda kadi o ñuñi wadde noon kala mo weltoraki feeñgol annabi sallallahu alaihi wasallam yo andu lasli makko ko iblisa ɗum waɗi o yahduruhu junuduhu tawaɗo makko ɗo konu makko wahwa kanko ri'idi ɗum ko kulɗoreedu min asadami e sunnu walla nimsa mo dañi kanko iblisa caggal ɗum nde yehi ha konu makko ngu ari tawimo ɗo nde o ñuuñi nde wa qala waylakum ya ummati humilat fi hadhihi durratun min ahsani tuhami wa qala o wi kanko iblis o wi waylakum on mborama bone naari e mon o wi noon jinni seyɗnuji ɓe mbi ko woni o wi ya ummati he onon leñolam humilat rondama fi hadhihi oɗo jamma durratun kanŋe durru min ahsani tuhami ɓurɗo ñoodde e kanŋeji woni annabi sallallahu alaihi wasallam nde annabi sallallahu alaihi wasallam rondande wa jaa adamu tabshiran laha baba adama ari weltinde nene amina lewru arwaniru de nene amina to rondi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam baba adama idi arde weltindemo wiidemo ya andu a rondima ɓurɗo moƴƴude tagore nde gonɗo sababu tagede min tagede dendagal tagoje ɗe a rondima on caggal ɗum wo chiisu annabi siisu mo mbino ɗen o mo basiyaɗo lasri o onne kañum ari weltinde nene amina wonde ronima nela sallah sallam e lewru ɗimmiru ndu lewru tataɓiru ndu hol garɗo Allah weltinde nene amina ko annabi idrissa lewru nayaɓiru ndu hol garɗo weltindemo ko annabi nuhu lewru joyaɓiru ndu ko annabi huudu lewru jeegoɓiru ndu ko khalilo sehel Allah o woni annabi ibrahima summa dhabihu kalimullahi kilmatuhu lewru jeeɗaɓiru ndu ari e mayru ko dhabihu kirsanoɗo annabi ismaila caggal ɗum hol garɗo e lewru jeetaɓiru ndu kalimullah kaldiɗo Allah o Musa caggal ɗum hol garoy e lewru jeenaɓiru ndu ari hen ko kilmatuhu konngol Allah woni Isa min awwali shahri to gila to arwande leyru fi tartibin e reggodirde la tahimi woto wem gila to arwande lewru baba adama haga sakitorde ga annabi Isa e woni lebbi jeenayi ɗi ɓeɗo garno weltinde nen amina o wi alannabiyyi wa alayhim ajma'ina sala ma rabbina da'iman amma bi sahbihim alannabiyyo woni annabi sallallahu alaihi wasallam ay wa alayhim e dendagal annabaɓe ujunaje temedere e nogas e nayyi annabi Allah fof yo woni e mabɓe ajma'ina dendagal salamani kise Allah ɗiɗi kisal e yurmede yo won e mabɓe kamɓe annabaɓe ɓe ma rabbina kisal Allah joom meɗen yo wone mabɓe da'iman e duumade amma ɓe sahabimi e dendagal wondiɓe mabɓe sahabaɓe mabɓe fof kisel Allah yo wone mumen wa mata maayi diqun min niswani min asafin arafna dhaka min kuhani la tahimi wa mata maayi diqun fodde temedde ɗiɗi min niswani e debbo nde annabi sallallahu alaihi wasallam rondande rewɓe temedde ɗiɗo debbo maayi holko wari ɓe min asafin sabu sunnu andudeɓe ɓe piptima rondade annabi sallallahu alaihi wasallam nde wonno wiyanoma hitande ndeɗo ɓurɗo moƴƴude tagore nde ene jogori rondede te nden hitande fofof debbo ronda ko worɓe tan ronda goto fof debbo kala gonno te rewɓe fof goni cowi kala debbo cowiɗo ina ɗamini ko kañum jogori annabi jibinde annabi sallallahu alaihi wasallam nde wagankoɓe mabɓe gandiniɓe wonde rondiɗo nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wonde ko nene amina rondi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam kamɓe fof sunnu wariɓe kamɓe fof niɓe mayiri sababu nde sunu ayi wonno ko wagankeɓe mabɓe kalniɓe wonde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam rondama te wona kamɓe doni annabi sallallahu alaihi wasallam faya laha laylatal gharra kada nukisat ya ko waɗan nene aminata jamma danejo rondade annabi sallallahu alaihi wasallam o heeɓi jamma danejo kad nukisat weñama fiha e on jamma alkana isu église aji fof beñi wala asnamu sanamuji fof hankadi darinoɗi fof jani min ragami yiɗi hañi وقد تلاقت وهوس الخافقين كما سواكن البحر قد لاقت من النعم وي قد لاقت هوري يجيبني النبي صلى الله عليه وسلم
hawri wuhusul khafiqaini ponji funnaange hirnaange de gimmi funnaange de gimmi hirnaange ina mbade feet ina belti dena sallallahu alaihi wasallam ronande hay ponji nyande hen mbadi feet Allahu akbar wiye hoto mbad mawlid kama sawakinul bahri ko non ne kadi koddi e maaje liddi en kala ko hodi e maayo liddi en noroji en gabi en fof nyande hen beltima ina kollira weltare e nder ndiyam sababu nder rode annabi sallallahu alaihi wasallam dum woni laadat kawri min ni'am e nema gonga sariru kullu malikin swara munka dendangal danke lambe sara munkani san mashallah muntaki san daddudeje lambe 16 ji mumen fangi fof keli de annabi sallallahu alaihi wasallam ronda bila khilafin wa rabbul ka'ba lura ala hen wa rabbul ka'ba mashallah e jomirawo ka'ba teddudo annabi ahmad sambalo mashallah waji timmi mashallah halaka be bami annabi sambalo alhamdulillah mashallah alhamdulillah mashallah ne wayno hankadi hoje majji jottima do ponno yettade non hayso tawi alhaali o gasani en mbawi handude inshallah taala mashallah non tawi jarama Ceerno Tidiani Ba jarama hediyankoɓe saktiri men Dakar FM e yewtere men diine pinal machallah yewtende gasi ha en ñaami hojmaji janani ni machallah joni ceerno bandiraɓe beltima sinno sago tawne yaaji bandiraɓe mbawa kadi jokkude e heɗade yewtere nde kono kadi hunde kala jogui ɗo totta en jogui ɗo haadi bisimilla e jamma hande o holto mbaynorɗen bandiraɓe julɓe Ceerno Tidiani eyi sowona yettude Allah tan ko adi fof ko ñaagade bandiraɓe yaafuya ko fuura e ko sagga e fofof gonga nde wonno ko ɓurɓe en famde ko kaleten ko datɓe en ɓurɓe en andude ko kalten ko jooɗi ina keeɗi en gonga ɗum noon eɗen ñaagui bandiraɓe yaafuya so ɗum ɓenni kadi mawɗo Amadou Samba Lo eɗen ñaagui Allah tawnuɗo en nde ɗo hitande enen julɓe en keeɓi ko mawninɗen alhamdulillah ko neɗɗo wiyata ina mawniro e feetuji goɗɗi walla jibinede annabaɓe woɓɓe enen ko oɗo woni annabi meɗen so eɗen mawnina eɗen mbaɗa feet mbaɗen feet e oɗo jamma mawninenmo taw koko mawningol jaadugol e sunna gonga jaadugol e yidde annabi sallllahu alayhi wa sallam daña ko dañete hen moƴƴere ko gonga ɗum noon Allah yiɗi en tawoyede nde ɗo hitande eɗen ñaagui Allah kadi nde Allah yaɗata en cellal e kisal tawna en kadi mawlidaji kewɗi taw eɗen celli eɗen cellira wondude kisal dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe to sawtuji ɗi mbawi yettade e to ɗi jottaki fof en calmini en juurima en ñaguima duwaw en ñaguma yaafuya kadi dendagal hettiyankoɓe wattuɓe haqqille e jewte e kala saaha so en ngala ɗo ina namdo ina nodda ina namdo en kamɓe fof eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe eɗen ñaguiɓe yaafuya eɗen ñaguiɓe duwaw mawni meɗen Mouhamadou Siraji Thiam walla mbiyen Siraji Nombori ko batto haqqille no feewi yewtere nde eɗen calminamo no feewi eɗen juuromo dendagal kadi kamɓe pobdal ɓe ganduɗa hoorema ene mbatte jewtoɗe nde wonno hankadi tan o gasi en mbawi wiide hankadi en kalɗo ko juuti en calminiɓe kamɓe fof dal en juurimaɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh to kalagal to ko Ousmane Camara ɗo hande nde ko Amadou Samba Lo yaadude Ceerno Amadou Tidiani Ba e yewtere men diine pinal jamma jibinede nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama